weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to jammi bamburu towde carangal lawol joɓe vira sandulmaji dembe ko on waktu yoni ha e nder galle Keccel Saar e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal caggal toɓoli jippinoɗi ñande joyinduɗo hen lewru ha leeɗe kewɗe nanni ndiyam laamu leydi Algérie neldi kene tolno e capanɗe 6 tonnes hakkude midi kama kame guura ngam wallidde ɓeena yoloraɓe nder leydi Sénégal to leydi Mauritanie goomu tambiɓe yurnittoɓe ko fate banggue caɗele baɗɗe yolayre toɓoli jippiɗe nder leydi Mauritanie ɓe kolliti e nder ɗiɗo hen lebbi ɗiɗi kene tolno e nogas e tato neɗɗo mbasi hen pittali mumen hen 14 ko sukaɓe hakkude calli kame maaje to leydi Mali wonande espére Aliou Sow jillinoɗo e nder leydi Mali Aliou Tine jillinoɗo e nder leydi Mali ñande goondu lewru ha 12 yaltini cimtol mum wo holliti fitinaji kewɗi teskama e nder leydi ndi kono ne kadi hewɓe dogi jalti leydi Mali to leydi Guinée Conakry hande seppoji puɗɗitima toon FNDC ko hollirno wonde so tawi laamu ngu jaɓani kala koɓe seppoɓe police kame gendarme uddi yoga e leeɗe ma en garto e ɗiɗon kabruji men ma nawen ha to Côte d'Ivoire Libéria Nigéria ma en jaato Cameroun kame Gabon ha to Ukraine musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jaññodena kala rafi mo jiiɗa jomiraɗo ene jippini kene safra ɗuma gorel teya ko haako moƴƴo iwru ken to koridinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma wittiyankoɓe mawɓe mbitti gorel teya to koridinoro ɓe kolliti kiiɗo hen nallikki aki safra kene tolno e capanɗe 7 taw ko ñaw cuuɗiɗo nder ɓandu sa yeehi to site gorel teya a janggani hoore maɗa a waɗi www.gorelteya.com ma yi toon gueɗe kewɗe ɗe aɗa wawa tugnorade gorel teya ko haakono haako wargani a wulnan ndiyam ha wula juppa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa ala rewam ala effet ala haydara an joguiɗo caɗele ɗaɗi ƴiƴam dogata e ɗaɗi maɗa koyɗe musoje koppi musoji ɓandu musoro ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru on mo nangata taare joguiɗo caɗele goragu kala hen sa jokkodire gorel teya joni keɓa hen ko laaɓi AVC karƴaga kala hen sa jokkodire gorel teya ma yiito hen hoore maɗa sa yiiɗi jokkodirde tongoɗe gorel teya joni woto woɗɗu so tawi koto leydi Gabon gonɗa mbatta ko 077 39 57 97 jokkodirta koye biyeteɗo Pape Kana so tawi gonɗa koto Congo jokkodirta koye Mamadou Gaya 05 050 36 08 so tawi koto Afrique du Sud gonɗa jokkodirta ko Ibrahima Sow mbatta ko 0027 827 46 76 72 so tawi koto Mozambique gonɗa jokkodirta ko Ibrahima Ba Pemba Kabo Delgado ɓurandirede Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa ko Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France ko Haruna Gayden jokkodirta mbatta ko 06 50 99 64
43 musidɓe tedduɓe jokkodirene gurel tayya keɓen hen ko laaɓi kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare sappo e jeeɗiɗi juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon yebde natti mon ɓosoje ko musidɗo mon Saydou Abouba Diaynde weltare TV so tawi ne neldam mon lefol Diaynde mon ne heewi waddude hen bindol e nder bindol ngol ne jogui hen site goto sa ñoƴƴi hen tan paada koye nder weltare ɓiɓɓe fulɓe sa waɗi toon abonné kala ko wawi kewde toon ma tintene kadi audioji ma kewɗi ɗi keɗorɗa e nder weltare TV kala ma waw siggita ɗum toon jokka heɗade tawala hen kala ko majjirtuma mawɗo leydi Sénégal ne jokki jillu mum ɗum ko ñalawma hanki o tawedemo toon to leydi Gabon wonande ɓen Sénégal naɓe taweteɓe to Libreville Gabon kala jalti gam jaɓɓoyade mawɗo leydi Sénégal ton to bowal laɗi diwoje ngal lehomba koma ngala heewi yimɓe Sénégal naɓe worɓe rewɓe mawɓe sukaɓe kala goto hen kala ko makki gam teskade ɓe golle makki payodine ɗe waɗata e nder leydi Sénégal ɗum jeeyi sababu kamɓe kala ɓe jaɓɓimamo toon tene ɓe dusimo toon ɗum ko caggal kanko mawɗo leydi Sénégal notademo noddandu nando makko woni hoorejo leydi Gabon Ali Bongo o ndimba ɗum ko caggal ñalawma hande o nde mawninta jeytari leydi muɗum ɗon ɗo ɓe jooɗi ñalawma hande o ɓe kuccodiri e ɓena koninkoɓe majoɓe majana leydi ndi ma en garoy hen e nder kabruji men to leydi Gabon ha joni koye Sénégal keɗorɗen gartoɗen koye mawninde maggala Touba ɗi ñalɗi noon ɗi gandama ko ñande 15 lewru septembre fandu so jomiraɗo haaji kene tolno e million ngaji 3 juurotoɓe to wuuro Touba ne tijja e nder nduɗon lewru kene foto wonde wangotoɓe toon to juma mawɗo mo Touba noon teskama kene tolno hakkude wuuro Touba kame Dakar ko 190 e ɗiɗi kilométre hakkude Dakar kame Touba koko jogori hewde otoji e yimɓe kala kene tolno e million ngaji 3 ganduɗa noon ganduɗa fuɗɗuno wonande ngal ɗon maggala hitande 1982 ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul taw ganda hitande 1953 ha yetti hitande 1997 almuɓe makko ne mawnina ɗum ne mawnida e makko ha heddi noon nde o nawa toon to Gabon hitande 1999 ha joni koye Sénégal keddoɗen gartaten koko fate banggue inondation woni yolayre wannode yoga e leyɗe Dakar ɗum noon ko ñande joya nduɗo hen lewru Algérie waɗi balle payodine ɗum ko caggal nde diwni ñalawma hanki o taw ko laaɗe diwoje ɗe hinde militaire juri toon to bowal laaɗe diwoje ngal Blaise Diagne kene tolno e laaɗe tati gaddi kene wona 80 tonnes nguura hakkude mum e médicament ji kame gueɗe bawɗe wallidde ɓesguji ɗi kala jeeyi sababu ngal ɗon ballal ko croissant rouge mo Algérie gam wallodirde laamu leydi Sénégal ha ɓen yoloraɓe ɓe kala mbawa hebde hen balle timmuɗe to Sédhiou nanga toon kene tolno 32 taw ganduɗa ko kilogramme taw ko drogue woni yamba ko ɗum woni ko teɓa toon teɓa on noon ko jeeyaɗo toon to leydi Guinée Bissau e ballal commissariat régional taweteɗo toon ɗo saa noon kanko nangaɗo nanguira kene tolno 32 kilogramme taw ko yambamo tawe e nder commissariat mo Sédhiou gam waɗedemo garde à vue haadema ko ɓennude toon to cuuɗi niɓɓi taweteɗi toon to Sédhiou hôpital mo Dantec walla mbiyen hôpital le Dantec caggal nde uddi demmude mum teskama ɓe tambiɓe nden kay kisal morgo o
woni ɗo mayɓe ɓe moftate ɗo kene tolno capanɗe joyi e joyi mayɗo ene tawe toon taw kadi koɓe gandaka koreji mumen garani teni kadi hay goto andani ɓe tawaka e mabɓe kayitaji ala kala ganduɗo ɓe hen capantato e ɓeeno capanɗe joyi e joyi hen capantate mabɓe ko sukaɓe tokkosɓe ɓe gandaka holto jeeya ko jeeya ko nder leydi ndi kono andaka jinnaɓe mumen hen nogas e joyo ko mawɓe seeɗa kono kadi hen nayo ko hoɓɓe gona e leydi ndi jeeya ko ɓuri hewde noon e taweteɓe ne maayi tan walla addeteɓe cellani maaya nawe morgue ko ɓen rafaɓe haqqillaji walla ko ɓen ɓe ganduɗa ngala ɗo koɗi walla ni ngala ɗo goni wonande noon caggal oɗon hôpital uddi demmude mum ɓalli mabɓe jogori wirede ko altina paɗo so jomiraɗo haaji e tawtorede fedde tafande guila hitande ujunaje ɗe sappo e ɗiɗi taw ko fedde yarlitiɓe wirde ɓeɗon mayɓe kame wondude pompier ɗum noon ɗo e altina so tawi kay ala koreji mabɓe arɓe ƴewtade so tawi ko kañumen walla wona kañumen kamɓe kala ko gaska mawka watte tan ɓe mbire hen waɗe wonande leeliɗo hen koɓe gandaka ha joni keddoɗen koye Sénégal jamma ñande sappo e joyi nduɗo hen leru woni hecci hanki o ɗon ɗo isa iyankoɓe goni cuuɗi mumen ne juula ene ndewa jomumen ko ɗon ɓeɗo hen sukaɓe jeegomo yanoɓe mawninoyde oɗon ñalawma toon to plage mobbe siyawo ko ɗon luwi appartement goto hakkude jarowo duuɓi sappo e jeetati duuɓi nogasa kamɓe kala noon koɓe worɓe ɓe battidi ko bettede toon ɓe mbaɗa gueɗe cofde no fewi ko fate banggue luuɗi yankagala ɓe noon nde noddi gendarme ɓe foire ɓen garaniɓe ɗon piiɓe ɗon piile musde no fewi haade sukaɓe population taweteɓe ɗon yinnoɓe kay yande mabɓe kamɓe kala ko ɗon ɓe nawa hanki ɓe darima yeeso procureur oɗo ñalawma hande ɓe tawe e nder kassoji huuɗo bonko ɗaynoko heew ko nanggama woɗɗani galle laamorgo ngo e nder Dakar ɗum noon jagga kene tolno e temedere capanɗe jeegom e ɗiɗi kilo ɗum woni ko jagga ma tolno e sappo e jeeɗiɗi million pawɗo ñande sappo e tati nduɗo hen lewru sanga 23 heures nayo mbiyama teeɓa ene tawe e dadiɓe tambiɓe nden kay kisal légal ngal robbos duttorɗen ko hatten to Tambacounda gasten koyoɗo hen tailleur nottotoɗo inde Ousmane Diallo jannoɗo e cukalel dewel jaarowel e duuɓi joyi ɗum ko caggal juulal tisubara nde ware oɗon galle mo wawno arde wo tawani ɗon oɗon gorgolaɗo ne yaltina yeehi guese kono kadi suka debbo goto nottotoɗo ba jaro duuɓi sappo e jeegom ne leeli ne ɗani guel cukalel dewel tokkoccel notortongel te emba ngel ne kadi ne leeli kono alda e comci no cukalon men kewi wade lelo tan taw ngala comci so tawi tarlima ceera comci sa fote mumen tan sa renaki fewani kanko no nde wari o fote ngel ɗon cukalel ngel duuɓi joyi ala comcine ɗani ko nden noon kankone o ɓoori o nangi kaake makko woni wogde ngel ɗon cukalel hawre noon mawniraɗo debbo ferti guite mum foti hen wulli ngel nde noon wo nanga wo yeddino haw mimi leydi ɗum noon wonno ko capantate goo lewru août hitande ujunaje ɗe sappo e jeetati woni 2018 ceggal wo nanga wo yeddino ha mimi leydi wo ñawananoma duuɓi sappo e kaso caggal noon hujjiyanke makko nodditi nde ɗon ñawore nden ñawore on jogori ruttanede ko nogas e jeetati lewru septembre fandu ndu so jimiraɗo haaji Pape Djibril Fall ko sarɗi yanke gañiɗo joɗorde wotere toon to sur sarɗeji ndo leydi Sénégal wo hollitino wo tawtoyta kewendi ndi Macky Sall kono ne kadi wo tawtoyta wonande lunda mo yeewi askan wi walla ni wallu kankone o heddotoran ko wonde lundiyanke kanko e joɗorde makko wotere kono ɗo kikkiɗe mo gonden hande o waɗi haalande makko haalande noon en cuwa hebde hen ko laaɓi so tawi wo tawtoyta ko benno walla ala hande wo heddoto tan koɗo wonnoɗo ha joni koto Sénégal keddorɗen gartaten koye mayde wonande Mohamed Lamine Darame suka jaranoɗo e duuɓi sappo e jeegom baraɗo toon to Allemagne taw kadi ko wargo tayade ko police Allemagne naji goto fellimo kure joyi ɗum ko wonno ko ñande altina jawtuɗo dow o horizon sans frontiére
kolliti en metti mumen no feewi Babacara Seye ɓe kolliti oɗo saha yiddeɓe ko ñawore lattude yo waɗe hen Samuel Eto'o ɗo wowo kippo gendi leydi Cameroun kam woni ambassadeur mo FIFA yillima e Sénégal hanki waɗi discours muɗum caggal nde o yetti o jaari laamu leydi Sénégal o holliti Aliou Cissé oɗo hen ɗo wowo kippo gendi leydi Sénégal ko neɗɗo baɗɗo fayida taccuɗo caɗele mawɗe no fewi kono kadi jomiraɗo hokki ɗum wune kono kadi o holliti hitande hikka nde ko hitande Afrique naaɓe wonande toon to Qatar o hollitino hita 1990 wonno ko Cameroun 2002 wonno ko Sénégal 2010 ko Ghana ɓeɗo jehino ha quart de finale kono hikka noon omo ɗamini wonande Afrique ma wat toon gueɗe mantini nde tawno mo andi leydi Qatar o waɗe mayri duuɓi joyya ko leydi jaam e kisal ala guyka ala cangarte sa woni hen tan haqqille ma deƴat mba wadde ko jiɗɗa a wadde ko jeheten ko ton to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatu Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor ceerno men ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamad Sili gorko mo kay heyde killinkara walla modorna o wi kanko de on waɗa ummatul islam omo duwanoɓe duttugol ceerno Amadou Nere khalifa général Made Gounass duttiɗo to e Nouakchott so enu mima ɗon gareten ko Noor Sindiang e nde wonno en kaalino ñanden armiɗe yehino toon e gardugol colonel Cheikh Ndour e général Cheikh Wadda kamɓe de ɓe kaali ɓe mbi ɓe kepti guure 17 joni noon ɓe namdama holli Salif Sadio beele ina wuuri e robel biyeteɗo Accen Bassen oɗo ardino moɗo robelaɓe ɓe jaabowol ala ɗiɗo guure ɗe ɓe kepti noon ko wuuro wiyete ko Kanté e Noron e Jabel e Korok e yentude Abel e Joron e Jubay e Jorok e dennangal guure goɗɗe ɗe ɓe mbi ɗum de hande ɓe garti kamɓe fof eɓe goni e guure he duuɓi 40 koɓe yaltunoɓe guure mabɓe laamu ngu darima ina fewnitanaɓe ɗeɗo guure ɗum no ɓe kolli weltare ɓe jaggi toon 60 tonnes yamba ɓe bonni guese kewɗe ina wayno poɗɗe kadi yeyanoɓe poɗɗe doronde wonno ko frontiére Gambie ɓe jaggi ɗum ɗon ko ɓuuri hewde joni noon so en ummima ɗon garin hôpital régional ɗo e nder Ziguinchor ina wonde caɗele hôpital on noon ko 1974 ko nde no fuɗɗi ina wayno général Amadou Belali nde woni ɗo e nande soldateɓe yanoɓe to e nder Guinée Bissau waranoɓe toon ɓe e birtunoɓe ɓe kamɓe fof ko oɗo hôpital ɓe mbaɗano ɗum woni symbole hôpital o so numima ɗon jehen to e Thila wuuro meɗen eɗen gandi ɗeɗo balɗe fof hande woni ñalawma nayi ɓiijo tournoi moɓe mbaɗat toon o hanki noon jaggodiri noon ko mbani ina wayno lappi jawaldi 3 indiga hande jogori jaggodirde ko Thila e Dabbe so Thila hande heeɓi holɗum weltare heeɓi hande gagnade heɓa 6 poye hoto Allah wadno so tawi ɓe piyama noon hande Dabbe kañum heɓa 3 poye ɗum noon kamɓe fof eɗen duwanoɓe yo maseɗen jaare jaam e cellal Weltare TV musidɗo Ahmed Issa Keɓe gorko mboto kabaruji ɗo fo ɗo e nder Ziguinchor jokkodirde Sar Abdullaahi Saar yo Allah hokken walde jaam. Assalamu alaikum, commune Khalil Koulibaly, international sénégalais et capitaine des Lions. Kedderam tan ko radio et télé Weltare bibbe fulɓe ando diine ma. Amadou Ishaqa Kebe sen gewi to leydi Sénégal jeeten ko aton to Mauritanie wonande kadi oɗo hen futkoyngel mo kalɗa o eɗen mbiyat tan yo mir a gagna wona e jaam e kisal kadi ɓe tinno no fewi coftal ɓalli ko hunde wande fayida no fewi to Mauritanie goomo tambingu yurnitade ko fate banggue caɗele baɗɗe e nder toɓoli jippiɗe nder leydi ndi ɓe cakti ɓe kolliti e nder limore mabɓe kene tolno e nogas e tato neɗɗo wasi fittandu mum e nder ɗiɗo hen lebbi ɗiɗi jeeyi sababu ko
yolayru kame toɓoli hen sappo e nayo ko sukaɓe hakkude yoliɓe maaje kame calli e warango diƴƴe ɓe kollitiɗuma kono kadi nguɗon goomu ɓe kolliti sukaɓe ɗiɗo wattidiɓe yoolade ko toon to état mo asaba kamen wonde adrara hen goto ko debbo goɗɗo ko gorko kono kadi ɓe kolliti wonande bonande sakkitinde galleji jeenayyi pusi to nokku biyeteɗo umbuta ko wona ɗum ko caleje joyya pusi to nokku biyeteɗo mun kala kono ne kadi ɓe kolliti kene tolno e ponno soleraji sappo jeehi jaadi e diƴƴe jaadi e galleji e ɗum ko caggal cimtol tokosol ngol ɓe jaltini finoɓe to wuuro Tintane legal jadida ɓe calima eggude ɗum ko caggal nde laamu ngu rokkunoɓe happuyeɓe ngeggu caggal hulede woto diƴƴe tawdeɓe ɗon wonta kadi goɗɗuma ɗum noon ɓe kolliti kamɓe koɓe mbaɗe galleji mabɓe ko haalis kewɗo laamu ngu hollani ɗo ɓe payi ɓayde noon ɗum ɓe kollaka ɗo ɓe payi ɓe mbawata eggude nokkuji mabɓe wi biteɗo Mouhammeda Val Wuldu Amara ɓe kolliti ɓe giwata ɗon hande ni janggo kala région de Nouakchott yuɓɓini ñalɗi taw ganduɗa ko ruttude teddungal kamen jeenari wonande ɓeeno sukkaɓe ɓurɓe ngarɗude jangde e nder leydi ndi hitande hikka nde hen joyo ko élevaɓe fayidinɓe taw ko heɓɓe baccalauréat men kamɓe ɓurɓe teskede tawtorede gardiɗo région de Nouakchott woni Fatima Mittu Abdullah Maliki on noon holliti ɗum ɗo henno ko hirjinde sukaɓe faade e jangde ha moni kala anda so tawi janggi hitande so mayi ma heɓ jeenari timmudi no feewi jagorɗo ñawoje mo leydi Mauritanie woni Mohammeda Mahmoudou Wuldu Cheikh joɗodima e délégation de la cour africaine ko fate banggue droit de l'homme caggal nde ɓen mbaɗi jillu men e nder leydi ndi ɓe joɗodima yogay ɓen halifaɓe towɓe taw koye nder leydi ndi ɗum noon ko yurnitade caɗele haqqe innama ade ardi nguɗon goomu ko immana gardiɗo tribunal africaine ko fata banggue fodde haqqe innama ade e nder leyɗele afrique jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie yowi médecin goto kame infirmiére goto jeeyi sababu yowedeɓe hen goto koto Brahna goɗɗo noon koto Fédéric koye nder état mo Trizamoura jeeyi sababu yowedeɓe ko hutoradeɓe ambulance uji taw ko alda yihemi hoore kadi hutoradeɓe sirène e nokkuma ɓe mbaɗi ɗum taw wona nokku poɗɗo waɗede ɗum kene tolno e balɗe tati ɓe ɓornotako teniji mabɓe ɓe garata e ɗiɗon cuuɗi cafrorɗi conférence inspecteur général de état wo holliti kanko on biyeteɗo Hassana Wuld Zeyne o holliti kene tolno yimɓe nogas taw ko fonctionnaire uji liggotoɓe laamu nana bedda kaso jeeyi sababu ko dirtindeɓe ngaalu leydi ndi e borjindeɓe wadde ɓe mbuñaari e gueɗe ɗe pewani kanko Wuld Zeyni wo holliti e nder wittoji mabɓe kene tolno e 13 milliard piccal jeetati ko woni ko borjina yettaki keesuji ɗi fayani kadi ɗo fanoɗo hen milliard uji jeetati naati koye fo biyeji waɗi hen cimtol mangol kono kadi wone gueɗe goɗɗe jokkude ko faati e loskoje jagorɗo ndiyam tambiɗo diƴƴe Wuldu Taliba Amar jilluma ko yogay nokkuji Nouakchott wo holliti oɗo sahaɓe pooɗi diƴƴe kewɗe jippinode gila tan ñande alende e nder Nouakchott e hoore mum ɓe guitti kene tolno 90 e jeetati ujunere pawɗo temedde joyi capanɗe jeegom métre cube de ndiyam woni koɓe guitti o saaha nokkuji kewɗi tunnoɗe ndiyam puɗɗima sojjude o holliti laamu leydi ndi yaltinino ɗiɗo duuɓi tati kene tolno e ɗiɗi jeegom e ɗiɗi woni tan temedde capanɗe jeegom e ɗiɗi million copraji dollar ngam fewnidde Nouakchott ha diƴƴe mbasa tudde so wonano ɗum tan ene gasa ɓuura ɗo henna jiiɓade no feewi tambiɓe météo mo leydi Mauritanie ɓe jertini ɓen dognoɓe autoji finoɓe nder leydi ndi to ɓooli ma jippoye ɗeɗo henna balɗe tati ne gasa ma fuɗɗo hande e wiide e Wuldu Mouhammeda to base ha fayenma to asaba kame tigenta ha fayenma to nokku biyeteɗo guiɗimaka kame gorgola barakana adrara inchiri dahlamo Nouadhibou kame 3 ha to Nouakchott ɗiɗo nokkuji kala ma toɓoli a jippo e mumen e wiide ɓeena
tambiɓe mettiyo mo leydi a Mauritanie sengi wi to Mauritanie koto Mali paadena a duwaña wonɓe poste kerola nokku biteɗo kuromale ne tawe kerol hakkunde leydi Mali kame leydi Guinée nanga toon ñande nanga toon ñande 11 hen lewru kene wona 150 piccal 5 kilo taw ko cocaïne ɗum woni ko jagga jarmum ma wonay milliarduji 8 kene tolno 150 tuufere ɗum woni ko yiita hen wan dongnannoɗo oɗon fannu wiyama teeb kono kadi loskoji goɗɗi ene jokke ɗeɗon gueɗe gouvernement mo leydi Mali ngam toppitade cellal ɓiɓɓe Mali naaɓe ɓe kadi tene kadi ɓe karmini ɗum e nder leydi ndi kala jiyaɗo ene yeeya sisa walla ni ne simmo sisa koko fawete amande ma soke ñalawma ha ñalawmaji 10 kadi yoɓa amande to banggue koppareje haalisa sisa noon eɗen gandi ko masiŋel appare tan nanga condi urdi ɗe mbiwani no munaysini lowa hen mbaɗa hen ƴulmere jeygue heddonoɗe rakkore mum mbaɗa e hunuko aɗa fooɗa aɗa hukkita ene uuri seeɗa ɓuuri wonde koye nder restaurant ji mawɗi walla e nokkuji mawɗi kono teskama o saaha ko sukkaɓe rewɓe ɓuuri yidde ñaaƴirde ɗum noon laamu leydi Mali oɗo saaha haɗi ɗum ha memi leydi jillu hoorejo leydi Sénégal Macky Sall to Mali jeeyi sababu wiidemo toon wonande Afrique ne foti ɗoftude leydi Mali ɗon ɗo leydi Mali taccata caɗele jangoji e to banggue ndenka e kisal ko wona ɗum ko kene tolno e koninkoɓe yonɓe 300 koninke mo leydi Sénégal woni hen ko polisaɓe ko heddi ko 650 ko jambar woni koninkoɓe juukinoɓe toon ɓe mandaw men gasno guila tan lewru avril donki dañde demal yaltude toon caggal jillu mawɗo ndi hen fedde wotere fuɗɗima yettade to Bowal laaɗi diwoje ngal Blaise Diagne kono kadi ko ɓen liggotoɓe MINUSMA mo loni ɓe mandaji mumen a gasi toon gawo oto 4x4 giwnoɗo to gawo ne fayi Tombouctou fotte oto goɗɗo mo pick-up ene jolni worɓe jogitiɓe ɓe gandaka nde ɓe gaari ha sara wuuro wiyetengo Forgo e yeeso ɓen settotoɓe ne tawi nder commune mo soni Albert ko ɗon tigui ɓe cokke oɗon 4x4 kuure ha wawi darade ko nden ɓe battidi tettude ɓen ko joguino kala ha laaɓi ɓe ɗaccidani ɓe haydara so wona tan ɓe goni ɓolɓe Aliou Tine ko expert mo Nations Unies bannoɗo jillu mum toon to leydi Mali guila tan 1 août ha 11 hen lewru yaltini cimtol mum hanki wo holliti wo joɗodima e autorité ji leydi Mali woni o joɗodima e mawɗori ndi kame jagorɗe kala ɓe dañi yewtidde hen toɓɓe kewɗe no fewi ko wona ɗum ko kadi wo holliti wo joɗodima e société civile kono o weltanima sifande Alger 2015 ha jeeyi sababu kene tolno e ujunnaje joguitinoɓe armée ji ma nattoye armée leydi ndi kono kadi wo holliti e nder cimtol makko kene wona 1,304 woni fitinaji ko waɗi e nder leydi ndi hakkude armée o kame joguitiɓe armée ji e ɓen waɗaɓe ɓiɓɓe leydi ndi kene tolno e 50,000 neɗɗo dogi yalti leydi ndi kene tolno e 49 taw kadi ko koninke jeyaɗo to leydi Côte d'Ivoire dumbade tona to leydi Guinée Conakry yaadiɓe Alpha Condé caggal batuma ɓe hanki ɓe dokkiri yamirore seppo waɗongo hande ngo FNDC yoɓe tawtoy ɗumen subaka law dadiɓe ɓe hinde gendarme kame police kala kuudima yogay leeɗe ko wayno Hamdallahi bambe to kosa kaluma ɗeɗo leeɗe kala keewi yimɓe ha heewi kono kadi ko wona ɗum ko hande teskama wona moto taxi wona taxi ji wona ɓen gollotoɓe ala yaltuɓe so wona cetta tan jeyata yimɓe seeɗa ene cirkila banggueji ɗi kala jeyata ko nden kay kisal kono FNDC holliti hay so tawi woni ko lamɗo leydi Amérique ari ɗon haɗataɓe seppude ñalawma hande o wiide Cheikhu Koundoula ko wona ɗum ko noon wonande gonnoɗo hoorejo leydi Benin Thomas Bonni Yaye tijjenoɗo ñalawma hanki o lamorgo leydi Guinée heɓano arde jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Guinée hollitino ma war toon ñalawma hande o ñalawma hande ko tasio mawɗo wonande Guinée ma en gartoye oɗon kabaru so en keɓoyi ko ɓuri hen labde to Côte d'Ivoire ko pelɓodiral musgal waɗi to nokku biyeteɗo dosi noon kene wona waktu e feccere hakkude me Abidjan ko to dogata ɗon
ɗum ko ñande sappo e ɗiɗi sappo e tati nduɗo hen lewru caggal nde ɗiɗo jolno e moto goto taxi potte suko goto mbaɗi makko laaɓi accanimo haw wasi fittanu makko finoɓe dosi kañumen koyemen mettini jani e wuuro wongo duppi galleji boni toon ko heewi ha wonti haare hakkude leƴƴi haare bonde no feewi préfet walla maire nokku o holliti ko bandiji mbanno ngal ɗon baɗal kono ɗo saaha wontiti haare leñamago hakkude mabɓe jagorɗe leydi ndi ɓuuren hewdene tijja toon gam addu toon jaam teskama wona ngol woni goho ɗiɗo hen fitinaji wadde toon to dossi ene tawe e nder leydi Côte d'Ivoire taw waɗɗani Abidjan Libéria tato ɓattiɓe George Weah hoorejo leydi ndi kañumen jowa taw yomiɓe ko laamu leydi Amérique tumedeɓe ɓe mborjini jawdi leydi ndi ɓe ndewnani ɗum e lawol ɗum noon ko ñande sappo e joyya nduɗo hen lewru ɗum waɗi to Burkina Faso gonnoɗo jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Burkina woni Alpha Bari yaltini windande mum holliti wonande audio goto jaltuɗo nder leydi Burkina audio o konnguɗi gonɗi hen ɗi ko konnguɗi bawɗi addude haare hakkude leñamago e ɓiɓɓe leydi ndi on audio noon woni hen ko kaalowo e ɗemngal gongal ne wiya jaltine fulɓeɓe e nder région ngaji moɗon jaltineɓe to banggue rewo ɓaƴƴo banggue funnague ɓaƴƴo rewo seeɗa jaltineɓe ɗiɗon nokkuji ɓe gona yimɓe moƴƴuɓe holliti ɗen gueɗe gona gueɗe moƴƴuɗe laamu ngu ne foti darade hen no fewi kanko sa yi o haali hen ko sala demo ɗum borje ha adda caɗele fitinaji e nder leydi ndi to Niger maire wuuro ñame haadi wonande seppoji tijjanoɗi waɗede toon gam salade konin koɓe leydi Mali ɓe hinde Barkhane woto nadde leydi mabɓe maire Umaru Dagori kam haɗi ɗiɗon konnguɗi wonande ɓen yinnoɓe seppude toon to ñame lamorgo Niger salade Barkhane iwɓe to Mali naata e leydi mumen to Nigéria Kenya Mohamed Buhari féliciti wonande William Ruto ɗum ko caggal cetal tambingal sumgoji leydi ndi lawɗini wonande kanko William Ruto kanko woni gañiɗo yeeso mo ƴam doyno hayso tawi woni on mo ƴam doyno o holliti jaɓani koko ɓafta kañumne ma ya hen haɗo doole mum kaaɗi kala Cameroun jagorɗo jangde holliti ɗo tene jonte tati ko udditgol école hitande ujunere ɗe nogas e ɗiɗi hitande ujunere ɗe nogas e tati o holliti o uddi kene tolno e temedde joyyi école privé tawɗin école aji kala caggal nde loska tawaɗi ngala ko wiyete kayitaji yamirore sukaɓe janggoɓe hen ɓe kala gona heptinaɓe e nder leydi ndi firti hay nder leyɗele keddiɗe kala waɗa école aji cuuɗiɗi cikka koko heptina taw heptinaka jangga ha keeɓa seedan fagal ma taw letan anda on diplôme mo ganduɗa Gabon hanki discours Ali Bongo Ndimbawu holliti ɗo e lebbe kitali garoji mawo ɓamtu leydi ndi mawo ɓamtu ɓesgu leydi ndi tene kadi goƴa makko kala ko leydi ndi ala kala ko ene accinamo leydi ndi gurdamo kala ko leydi ndi ɗum ko caggal nde waɗi ɓeto holliti ɓe gona hewɓe kono kadi oɗo saaha leydi ndi ne woni e développement ɓamtare discours makko mo wona juɗɗo no feewi e haalirde leydi Gabon ko wona ɗum ko Sénégal naɓe finoɓe to Libreville Gabon jalti ko wayno Yahya Adamawa e woɗɓe kala jalti jaɓɓoyade hoorejo leydi ndi woni Macky Sall ɗum ko caggal nde jippi to Bowal laaɗi diwoje ngal lewo mba jaɓɓimo toon ko hoorejo jagorɗo leydi Gabon caggal nde liitiɗe gutti wa yalti ko nden o wawi salmodirde e Sénégal naɓe arnoɓe jaɓɓademo kono ñalawma hande o ne tijja mawo joɗoɗe ɓesguji Sénégal naɓe ɗum ko caggal défilé bannoɗo toon to sara galle bord de mer palais mo leydi Gabon takkomaje ɗe Libreville jeeyeten ko toon to Ukraine kolaɗo kuɓala fedde gotago windere woni Antonio Guterres ne tijja ñalawma janggo alhamisa toon to live noon ne tawi nder Ukraine mawo joɗoɗo e Vladimir Zelensky hoorejo leydi Ukraine kono kadi o yahata goto mawo yaade hoorejo leydi Turquie woni Recep Tayyip Erdogan maɓe kalde toon toɓɓe jaƴƴe no feewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garandi en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena